ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to lekseyba gorgol to jaam weeli to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro mawlo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sinthiane gurjuma to dara salama to gurela sangi to tulde to gataga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane ba to moderna ha to galle makko sama sa to kilinkara kay hayde ko taari ɗum kala ene jiiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie coalition espoir Mauritanie ɓe kolliri tigui woni ɓe puɗɗima ɓayyinde doggol candidat ji mabɓe jogorɓe joɗanade ɓe e sumgoji tijjadi to leydi Sénégal ma en keɗo robino gorko mo triyemme hono Amadou Dia Pullo to leydi Mali Cukkela Kokkola Mayga ko hoore jagoɗo laamu sabborde leydi Mali o waɗino jillu makko to gawo to leydi Ghana goski biyetenoɗo Christiane Astou joueur gananajo maynoɗo e nder yarɓande leydi to leydi Turquie ko ñalawma hande o ɗamini artirede nder leydi he to leydi Congo Brazzaville teskama toon noon oɗo saaha joni ko ngakkede carburant woni gasoil et essence e dendagal station ngaji nder leydi he kala habaruji men joolam jaɓerima en jaa ha to leydi Syrie to pays bas ha to dow laaci tentuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wuula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewan ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkita ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cukki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye Ghalii Abuu Bah 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando fade safara gorel teyya ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turquie
ciggam nangue wulgue diaw e gardogola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque turquie woni ɗum ko panno solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmuɗe kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɗen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hayso tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña junggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue diawa ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi whatsapp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗena kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 19 lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue date ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene wiya dendagal bandiraɓe ha tengti murtannaɓe to mbawɗon wonde e nder leydi he ha caggal leydi kala ha e nder guure men kala yo tinno yo mbaw yaade to bureau centre uji tawa koto winditte mbawa winditade moni foof heɓa réci muɗuma tawa kadi ene newnana to banggue bindidgol centre uji ɗi kala ko libre ala qiñodiral ala rangde a yettot tan gadda carte d'identité maɗa pawa fiɗenduma e machine keɓa réci ma namdeɗa holto jiɗɗa votoyde hay sinno ko nokcot gonɗa so tawi jiɗɗa votoyde ko Fouta an haalata ko centre walla wuuro jiɗɗa votoyde machine o yaltina kayitel maɗa so tawi kadi a juumi neɗɗo foof ne jogui ndima ko waylude haysoko lawol gotol ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe kala yo tinno ɓe mbattata hakkillaji men e bindirgol mbasa tigui néglisde mbasa wiide ko bolle puyɗe nde wonno bindirgol ngol ene heewi nafoore ene heewi fayida no feewi ha tengti noon e nder région ngaji men e nder guure meɗen ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe kala moni kala nde tinnoto yaaha windoto yo ko ɓuuri yawde yaccade ko adi kay ko bindirgal ngal ene udda
identité léegi sa empreinte lañ la laaj. وحاول إحصاء الشامل بالطابع الانتخابي. اليوم جانا متكامل شفاف حتى وإيجابي. تقد عن بعد تسجل مشوار مانك مستعجل. الإحصاء ما هو مكمل جديد يا أهلي وحبابي. نسيه بالبصمة يعمل مربوط ما هو غابي. وهالإحصاء الشامل بالطابع الانتخابي. اليوم جانا متكامل شفاف حتى وإيجابي. وهو الإحصاء الشامل لطابع الانتخابي. اليوم جانا non ɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji mumen e binditol ngol kabaruji men ɗemngal pulara hono hojjikintoɓe biyeteɗo suufi biyetenoɗo suufi wula chena ɓe koliri tigui wonde yidde mabɓe oɗo saaha joni ko yo enquête o itte ha laaɓa e juuɗe enquête ko fate mayde makko nde yo itte ha laaɓa e juuɗe police watte kay e juuɗe yimɓe wonɓe taw ko neutre saabu kay tumede wonde wula chene yalti aduna koye juuɗe police ji ɗum noon ɓe jiiɗi tigui yo collectif hojjikinto makko ɓe noon namdima nde enquête o ittete ha laaɓa e juuɗe police ha joni kabaruji men ɗemngal pulara to leydi Mauritanie keddotoɗen ha joni Mouhtara Wula Dahi ko kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade o waɗi supervisé seta hanki o to siège fedde witende association Mouhtara Wuldahi ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo leydi Mauritanie o waɗi supervisé aseta hanki o to siège association biyeteɗo Ghuluba Muhsina e nder nakcot ko fate lancement fuɗɗogol kay golle ɗeɓe mbiyata taw ko ɗeɓe innire journée de santé woni ñalawma cellala tawi noon yuɓɓini ɗeɗon golle ko fedde taw ko safroɓe Mauritannaɓe eɓe jeyaka e nder leydi he kala temmaɓe noon hitande hikka nde ko to ñalawma hanke walla temmaɓe hikka ko fati ɓe binde ɗum ko soulager la douleur des patients woni tigui ustade ɓe cellani ɓe musalla e nder ñalɗi hen noon walla e nder ñalawma he consultation ngaji kewɗi taw ko gratuite ma mbaɗe hen e fannuji kewɗi e nder nokcota ha e nder région ngaji kala taw koye fannuji certuɗi ko wayno ko fannu pédiatrie ha ko wayno médecine générale ko wayno médecine générale e ko wayno gynécologie ko wayno urologie e fannuji kewɗi goɗɗi ma mbaɗ ɗum ma mbaɗe e nder ɗiɗon e nder oɗon ñalawma cérémonie puɗɗugol ngol golle ɗe noon waɗi koye tawtorede hono maire mo Tafrak Zeyna hono Taleb Wula Mahjouba e responsable uji kewɗi goɗɗi tawtorama oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen coalition biyetegal espoir de Mauritanie woni diɗɗal dawrugol biyetegal coalition espoir Mauritanie ɓe espoir Mauritanie nana darino dole mum ponno ko fati kay e heblanade sumgoji tijjari e nder leydi he ko ɓoyani taw ko sumgoji législative woni sumgoji suɓade sarɗiyeji e mairuji e régional uji kala commission noon taw ko commission de décision woni commission halfinaɓe ko fate suɓade kay ɓeɓe kalfini ko fate suɓade ɓen wonoɓe candidat ji mabɓe on commission ɓe kolliri tigui on commission noon ɓe kolliri joɗinoma jonde mumen ñande jeeɗiɗi lewru février 2023 commission communication ɓayyini tigui doggol ɓen yimɓe fuɗɗiɓe suɓade e oɗo saaha joni taw koɓe ɗamini gembude kaye wonde candidat ji mabɓe so tawi noon ko tedde liste tawi ko liste mixte mabɓe ɓe mbaɗi hen ko maître Ela Idi Mohamedene Mbarek on ko député à l'Assemblée nationale ɓe dewni hen ɓe mbaɗi hen kadi hono Kumba Daha Kana onne ko député à l'Assemblée nationale so tawi ko liste mabɓe nationale to banggue rewɓe ko Jata Malika Diallo ko député à l'Assemblée nationale so tawi ko liste sukaɓe ɓe mbaɗi ɗum ko Ghalii Mamadou Diallo so tawi ko liste députation to banggue nokshota banggue nord banggue rewo on ɓe mbaɗi hen ko Mohamed Lemina Sidi Mawlouda ko député à l'Assemblée nationale so tawi ko liste nokshota banggue worgo ɓe mbaɗi hen ko Amadou Tijani Diop wondude e Hawa Sireba so tawi ko liste députation nokshota banggue hirnague ko Balla Touré so tawi ko liste députation to banggue Europe ko Ibrahima
Ibrahima Samba so tawi noon ko liste députation to dow laaci tentuɗi Amérique ɓe mbaɗi ko Yahya Wula Luuto Yahya Wul Luuto kañum ɓe mbaɗi to dow laaci tentuɗi Amérique liste conseil régional mo Nouakchott ɓe gardiɗi ɓe mbaɗi hen ko Abdourahmani Wula Hamoudina so tawi ko liste commune Tafrak Zene ɓe mbaɗi hen ko Mohamed Salek Wula Najema liste commune Sebkha ko Kadiata Malika Diallo député à l'Assemblée nationale so tawi ko liste commune Dar Naïma ko Mohamed Lamine Sidi Mawlouda député à l'Assemblée nationale to tawi ko liste commune Moriyad ɓe mbaɗi toon ko ɓe mbaɗi toon ko maître El Ida Mawlouda Mbareka député à l'Assemblée nationale so tawi ko liste commune Molik Sar ko Moulay Ashraf Cheikh so tawi ko liste commune Elmina ko Amadou Cheikh Abdoulaye Djiggo so tawi ko liste commune Tayared ɓe mbaɗi toon ko Mohamed Limina Elalama Ahmed Yaqouba ko ɓeɗo woni candidat ji ɗi ɓe cuuɓi kay e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ko heddi kay candidat ji taw ko wonanoɓe ɓe nder région ngaji he commission kadi nana jokki golle mum e ɓulnade so tawi gasi ɓe mbawa artude yimɓeɓe hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Diapullo gorko mo Tiriyemme assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam gorko mo liki sayba gural yaro Ghalii Abuu Bah Kumpital nder ngende Sénégal khalifa général de Mouride on woni Muntaga Mbaki walla mbiyen Serigne Muntaga Mbaki hollitama o yaltini fodde temedere million e halis mo franc CFA ngam wallide ɗum leydi Turki ko tuma noon nde dillere leydi ene wondi e siri ina jokki aftade ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay koɗorɗe ina jani e mumen koye nder hetan kanko to banggue ballodiral diine l'islam tedduɗo kanko khalifa général de Mouride ɓe mbawi yaltinde fodde temedere million e halis mo franc CFA ngam wawde wallidde ɓen yiiɓe tanaji e nder nden ɗon dillere leydi hono no holliri jayde Seneweb tawi yaltini ɗum ko on ɗon porte parole o biyeteɗo général biyeteɗo Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khader aynaɓe taweteɓe toon to diwan mo Thiès kamɓene ɓe mbawi rendude wadde jonde hollirde kay mette mabɓe tawi noon ko ɓen caɗele bannoɗe toon to wiyete Tilmah Bahol tawete koye nder falde Tiwawon ko caggal nde galle e gaynako duppano toon hani e oto muɗum ɗum ɗon ko caggal tan nde wanno to banggue jommoto yanano caggal toon noon mataw ɓen ɗon ummotoɓe ɗen ɗon guure gaari kay tawi on ɗon joom jawdi ina woni e ladde on saaha kay ɓe duppi galle makko e oto makko jaro fodde million ngaji jeeɗiɗi e halis mo franc CFA wasani wadde kay gueɗe kantoriɗɗe e on ɗon galle hayso tawi ni ɓen wannoɓe ngal ɗon baɗal laamu ngu wawino fawde e mabɓe juuɗe ngam kay o saaha joni rewnudeɓe lawol kono tan ɗo ɗum foof e waade noon kamɓe ɓen dilloɓe gaynaka ɓe umiɓe nokkuji kewɗi ɓe mbawi rendude toon ngam kay wiide yo darto tawi ko ɗen ɗon caɗele e baɗeteɗe kala saaha e ɓen ɗon aynoɓe tawteɓe ladde nde kono kadi yo laamu ngu waw darade beele wawde safrude ɗen ɗon caɗele ko ɓuuri yawde e yaccade to teskere ene wondi e to wiyete Ghalii e toon to wiyete barheji toon kadi e teska toon tan ko caɗele to banggue diƴƴe manam forage juuji tawatinoɗi toon o saaha joni ina jogui caɗele hono noɓe kolliri toon to wiyete Ghalii forage mabɓe e toon to wiyete barkeji o saaha joni hollitam tan fodde balɗe 4 on ɗon forage barkeji koko dañi to banggue pan ɗum ɗon noon ko fodde kiloji 3 wuuro wiyetengo Linguére on ɗon forage o saaha joni tawi kay ko kañum joguino ndin ɗon jawdi ha yimɓeɓe koko dañi e to banggue pan eɓe jahaf noon fodde kiloji 5 ha 7 toon to wuuro wiyetengo Deyba ene wondi e wuuro wiyetengo Jabal ɗum ɗon noon ngam kay ƴewde to banggue ɗin ɗon gueɗeji hollirde tan wonde on ɗon pan ari kay koye saaha musɗo saabu ɗo o saaha joni ɗo nguleyki fuɗɗoto nadde
no hannirta ni ɗum ɗon noon ma waw kay sabade caɗele to banggue yimɓe hani e to banggue jawdi tawtendi yo ɗon diwan caggal nde gasi hanki manda makko kanko on gardinoɗo fedde dental leydi Afrique woni kay Macky Sall horejo guendi Sénégal nden ɗon jonde waɗi ko toon to Addis Abeba on ɗon tawi ko député mo ko député tawi kay ko tawateɗo toon to suudu sarɗiji guendi Sénégal kam woni maire mo commune Bakel walla mbiyen maire mo commune Bakel woni kay Ibrahima Baba Sall kanko no wawi wadde windande ko fati e bila horejo guendi Sénégal woni kay Macky Sall o arti e ɗen ɗon golle e pattam lamije ɗe horejo o golli e tumo nde woni tawi ko dari e gardiɗo nden ɗon fedde dental leydi Afrique ha tengti noon to banggue jaam ene wondi e ndenka eto banggue kadi e haɓade ɓen ɗon wiyeteɓe e terrorisme en ha ko fewti eto banggue protection environnement woni kay to banggue ndenka tarini ndi hani e santé wondude e développement économique to banggue kay ɓamtare e faggudu hani e to banggue social o holliri on ɗon horejo guendi ndi wawi kay darade hen no fewi e dardeji tiɗɗi kay ko fati e wallude wonande dunde Afrique nde to banggue deƴal hani e to banggue ko wiyete ñamoduru cellal e ko nande ɗum hay to banggue kadi caɗele e tumo nde Ukraine e Russie goni e to banggue Kareli ha ɗum ɗon woni sababu ndin ɗon gawri gueme mbiyen blé wawino ngakkude ɗum ɗon woni sababu farine e gueɗe mum kala wawino kadi dañde to banggue fekkuru kono kadi kanko horejo o Macky Sall nde wawi yaade e toon ɗum ɗon foof wawi kadi reftude lawol no hannirta niyete wadde kanko on ɗon tawi ko maire mo commune Bakel Ibrahima Baba Sall o wawi kay artude e ɗen ɗon golle ɗe golli horejo guendi Sénégal e tumo gardigu to banggue fedde dental leydi Afrique sen jalti e ɗum ɗon en garat e to banggue dawrugol tawi ko ɓen dilloɓe e diɗɗal Benno Bokk Yakar toon to Touba ɓe mbawi wadde jonde on ɗon biteɗo Cheikh Abdou Lahaf Cheikh Abdou Lataf Gaynde Fatma kanko onon o wawi wadde haalande ko fati e ɗin ɗon seppoji bannoɗi toon to Mbakki o holliti tan e to Touba ko gueɗeji e ɗiɓe jadani hay seeɗa ko tummonde on tawi ko maire mo Ziguinchor o wanno toon to banggue ɗum ɗon ko wiyete meeting kanko Cheikh Abdou Lahat o holliti tan ɗum ɗon nde ko hundeji ɗi ganduɗa ɓe jonnani ɗum hay seeɗa sabunde on wanno toon on ɗon meeting koko haɗano ɗum ɗon kadi woni sababu yimɓeɓe tellima e beddaji ɗi bonni e gueɗeji kewɗi woni kay sababu yimɓe kadi hewɓe jaggama hen e wiide makko ngon wuuro tawi ko Cheikh Amadou Bamba Ba kay ha dani e walla yoddani e ɗin ɗon gueɗeji e nder hetan ko adi kala ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ɓe jadani mum hay seeɗa to banggue wadde ɗin ɗon seppoji hani e to banggue e nden ɗon bonnere ko fati e gammu toon to leydi Nigéria tawi kay ko mawninugol jibinande o mo ganduɗa ko Cheikh Khalifa woni Cheikh Ibrahima Niass mal mbiyen Baye Niass eɗen gandi e toon to Nigéria ene jeeya e leyɗe ɗe ɓuuri hewde to banggue almuɓe kanko Baye Niass ɗum ɗon noon ɓe waɗata ko ñalde seeta hanki nde kay waɗanno tawi ko toon to état biyeteɗo kebdi hollitama tan noon e tumo nde ɓen jahanno gam mawninoyde on ɗon ñalawma ɓen ɗon terrorisme en woni kay waɗa boniyankoɓe tawateɓe e laddeji ɗi mbawi wadde jangu e goto e sernaɓe tawate yinnoɗo yaade e toon tawi kay ko mo addamu hollitama tan kadi e ŋakkere nden ka teskande toon o saaha joni nde woni sababu hewɓe tawi ko nana joki toon to Abuja woni kay wuuro lamorgo guendi Nigéria tawa ko yinnoɓe yaade toon to état mo kebbi gam kay yidde tawtoreyede to ko fati on ɗon ñalawma mawninugol jibinande kanko Baye Niass
ɗum ɗon noon ɓe tawi kadi wonno sababu o tan ko yaade toon juuroyade hani e janngude Qouranil Karim tedduɗo kono tan teskama hen caɗele tawi ko ɓen waɗa boniyankoɓe tawateɓe on ɗon diwana on ɗon promotion hitandu ujunnaje 2022 tawi noon koko fati to banggue cellal ɓe keɓleteno koto banggue médecine kamɓene ɓe jalti keɓli noon ko toon to université mo Cheikh Anta Diop mo Dakar o saaha waɗi wawi wadde tawi ko cérémonie o ɗum ɗon waɗi koye ñalde a seeɗa hanki 17 lewru février e tawtorede on ɗon mo ganduɗa ko kam kay wiyete Sahara Iyane Thiam e nder hetan o holliti ɗum ɗon ko fartaŋe mawɗo kay wonande gende Sénégal ko foddete medde 217 étudiant heɓlaɓe fonno ko kamen mbawi kay hebde ɗe ɗon seedanteje mumen e wiide makko moɓe mbaw kay gollande gendi mabɓe hani e gendiji Afrique to banggue cellal ɗum ɗon kadi eɓe cohla e on ɗon fannu gasi ko tongunoɗen Kumpital e nder gendi Sénégal ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Jawar FM gam Weltare TV. golle ma jooɗi Seydi Dia en calmini dendagal hettiyankoɓe jawratma FM habruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal jiyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen Amady Sa Kébé Amady Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dendagal hettoɓe Weltare TV. kabruji gaɗanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi heccitawil ɗo e nder wuuro ngo tuggandema 10 heures jamma ha heɓanma 4 heures subaka ina wayno ko hakkude policier e sukaɓe wuuro ngo. holɗum ɗo manifestation e partout taliji ɗi eɓe duppa ponoji ɓen ina beddo garnatuji. ɗum noon waɗi hen sukaɓe nogas jaggaɓe ko janggoɓe jogori darade e yeeso porkilor guila nden noon ɓe goni ko e juuɗe to Bignona eɗen gandi waɗi to manifestation kadi kulɓiniɗo haaɗiɗo gañima hen goto kam fiya ko yitere nde na wayno boni goɗɗo one ko hoore nde heela ina wayno ɗum ɗo foof kewi toon e nder jammagu ngu toon ne jaggama toon jeetato ɓenne kadi nane e juuɗe porkilor to Kafountine ɗum ne kadi hello ngo ko woto kamenne kadi mbaɗi manifestation jamma o holɗum pour affaire Ousmane Sonko ɗum no ɓe kolliti kamɓe de ɗeɗo caɗele ina kewi ɗo e dennagal nokkuji ɗi. ɗum noon rewɓe wonɓe ɗo e nder Ziguinchor wiyeteɓe pala soknaɓe wiyeteɓe plateforme ɓe kolliti ɗeɗo caɗele yo mbawi nattude ko ɓuuri yawde yaccade. Macky Sall tinantaɓe ɗum Ousmane Sonko tinantaɓe ɗum kala jaggaɗo hen perdi kala maɗo hen perdi. ɗum noon yoɓe mbawa toppitade jagɗele mabɓe ɓe mbasa toppitade ɗeɗo gueɗe bolle puyɗe ina tampina ɓe hande fodde temedere suka nani e nder kasuji. ɗum ɗo fof ko probléme hakkude Ousmane Sonko e laamu ngu. ɗum noon yoɓe mbawa deeje ɓe mbawa andude janggo hol avenir mabɓe ɗum woni koɓe kaali ɗo henna hanki ɗo henna e école biyeteɗo nemade. kamɓe ɓeɗo rewɓe plateforme noon ko kamɓe jogui holɗum e wonɓe ɗo toppitiɓe affaire jaam Casamance ɓe kolliti noon e nder école o kadi wonko woni hen. won suka goto ne yara duuɓi 13 suka debbo ina wayno omo woni reedu omo jibini waɗe makko caɗele mo oppira ɓe mbi ɗum noon yo nattu ko ɓuuri yawde yaccade. laamu ngu wi so tawi neɗɗo en resa yo heeb duuɓi 15 oɗon yara duuɓi 13 ɗum no ɓe kolli sukaɓe rewɓe ɓe yoɓe ƴeew avenir mabɓe ƴeewa gonka mabɓe janggo holko ɓe mbawi wonde ɓe jiknaɓe mabɓe ne mbaɗe mabɓe yakare ɓe mbasa toppitade rewde ɗeɗo bolle puyɗe ha ina addana ɓe caɗele. ɗum no ɓe gonde e mabɓe ɗon fodde iruji ɗiɗi eɓe kollaɓe golle mabɓe yoɓe mbawa andude janggo holko mbawi wonde. ɗum noon woni ko kewi ɗo henna e école nemade. élevage ɗine kadi jaabima rewɓe ɓe mbi nani jaaɓi. ɗum noon ha yesso ko lawol Weltare TV musidɗon Amadou Issa Kébé gorko mon kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallah to walde jam. allahumma amina Seydi Kébé sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen Chukel Kokala Mayga kañum woni hoore jagoɗo laamu sabboɗo leydi Mali o waɗino jillu makko aljuma ɓennuɗo 17 lewru colte nde gonɗen ndu to kawo o yahani goto noon omo yaade sete timmun no fewi ɓe jaɓɓimomo to noon jaɓɓugal paydungal no fewi o idi kala noon konguɗi idiɗe yaltude hunuko makko ko yettude e jarnude e duwanade dendagal diwan gawonaɓe kala guila to banggue duwawuji
lawuji mumen ha e succi mumen jogani leydi ndi e courage mumen cuusal mumen ciasal mumen kala omo fonno noon kanko cukkela kokkola kay mayga omo fonno yaade tigi e nder cercle mo e nder cercle mo ansogo ha to wiyete buram kala kono noon ko ala dernière minute ko nden tigi gouverneur mo gawo haytini ngal ɗon oɗon étape woni tigi oɗon visite mo fonno wadde toon koye ngan sanga noon gouverneur mo gawo waɗi erango faade dendagal guilay maire uji ha guilay maire uji ha e ɓeena wiyeteɓe autorité ji e chef uji coutumeji e chef uji religieux ji e administrative e ONG uji e pelleji état e pelleji société civile en kala fonnoɓe jaɓɓade oɗon on diwan fonnoɓe jaɓɓade cukkel kokkola mayga kamɓe kala nde ɓe mbawata fottidde to gawo to noon mbawa joddade makko e witti makko hano hannirta ni o holliri noon ko pour des raisons de sécurité ko ɗum addanimo wadde annulé oɗon étape ha joni ko leydi Mali keddoɗen Moussa Djiré ko jibinande legal bitegal Magnam Bougou noon o waɗi golle payde no fewi so waɗande école legal ngal waɗande ɗum château d'eau molanteɗo Allah ko aseta hanki o wonno cérémonie dokkirgol cuktirɗe oɗon château d'eau yimɓe hewɓe noon taw ko yimɓe legal ngal yimɓe legal Magnam Bougou ɓe mbawi tigui notitade hen hollirde hen weltare mabɓe mawde no fewi Magnam Bougou noon ene tawe e nder commune 6 mo district mo Bamako tawtorama cérémonie o noon hono maire legal ngal wondude chef quartier woni chef quartier legal ngal ardiɓe diineji e jangguinoɓe école aji e catala taw ko wiyeteɓe de kappa to de rive droite kañumen kala mbawi notitade tawtorama cérémonie o kala ƴettuɗo konngol noon kamɓe kala dande ko wotere ko duwanade e yettude e jarnude Moussa Djiré e ɗeɗo golle pajude no fewi ɗe waɗani legal ngal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi so tawi en ummima to leydi Mali sen ummima to leydi Mali ko to leydi Ghana paaɗen hono ministére des affaires étrangères ɓe leydi Mali ɓe leydi Ghana ɓe kolliri tigui ko alata hande o goski biyetenoɗo Christian Astou ko joueur footballeur gananajo zone pettannoɗo foggu koyngel e nder club goto to leydi Turquie basnoɗo fittade mum e yerɓande yerɓude toon taw ko alkamisa aljuma hanki o goski yiyata noon ɓe kolliri ma goski ki wawa tigui artirede e nder leydi he to Ghana nyalawma hande o koto Congo Brazzaville paaɗen gasoil woni carburant ene ngakkino feewi oɗo saaha joni e nder jokli leydi he kala station ngaji ha tengti noon e nder Brazzaville lamorgo leydi ndi kala station to essence foti yeyde walla gasoil tawata ko autoji kewɗi ne mbaɗiran hewɓe kollori ko gila jamma gila wendoga kewi arde mbaɗaran hoyɓe ni kollori ko hen mbaale ko nder ranguji he ene mbaali nder autoji men beele so carburant aride mbawa servede gila ko law ha mbawa jokkude golle men hewɓe kolliri fodde balɗe nayyi hande gollaki kadi ko hen guurata ko hen guuri ma gollode galleji men ñaama e oɗo saaha foof noon ko caɗele mawɗe tawate toon to banggue ngakkede carburant habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie paaɗen laaɗe diwoje ɗe koninkoɓe leydi Israël ɓe joori pettoje ɗe hinde misilaji ɓe joowi misil ɓe beddima misila e nder Damas lamorgo leydi Syrie tawa kadi ɓe toɓɓi ko koɗande ko famdi kala sappo joyi neɗɗo wasi hen fittade mum koto Pays-Bas paaɗen jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele mo Pays-Bas o holliri aseta hande o wonde kayɓe uddi section commercial ambassade de Russie to tawtenoɗo to Amsterdam ko ɓe jaltini kadi ɓe ndiwi dendagal diplomate uji rusnaɓe wonnoɓe toon ɓe kolliri noon ko yoftande saabi ɗum noon koɓe yoftiɓe saabu leydi Russe ene jokki kaye kala saaha neldude ɓeena ñukintoɓe woni des espions ene gara ñukinade leydi ndi kadi oɗo saaha kala laamu leydi Russie koko sali tigui rokkude visa ji wonande kay diplomate uji Pays-Bas naɓe fodɓe golloyade toon koto dowlaji tentude Amérique paaɗen Anthony Bickley kañum woni secrétaire d'état américain o yettima alada hande o sappo jeenayyi lewru colte 2023 omo tawe to funnague leydi turque o nokku noon to nokku to leydi yerɓuno to ko yerɓande leydi ɓurno tinede toon oɗo saaha joni ko toon tawete leydi yerɓide toon ha fodde 49 ujunere wasino hen fittani muma dowlaji tendude Amérique noon
yaltinino fodde kene nel dino toon kene ɗime ha temedde ɗiɗi ɓen koni koɓe faabo wondude kadi ɓe po jaltinino fodde capanɗe jeetati million capanɗe jeetati e joyi million taw ko halis dollar e hélicoptère uji militaire uji gam faaboyade kaya ɓen jayaɓe e nde ɗon yarmande leydi wandi toon to leydi turka musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Issa Kébé tawi ko robindo leydi Sénégal ko Amadou Dia Pullo nanganen karallagal Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo